Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Yo Allah jaɓ. Yo Allah newnu golle ɗe gila e fuɗɗoode haa e wortoode. O waɗa heen ndeenka makko. Bi jaahi Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Ko ngarɗen ndaartude e moƴƴere, Allah newnana en, ndañiren no cikkirnoɗen, ndañiren ne kadi hay no en cikkiraano. Allah ina jogii te ina waawi, omo hattani. Ko moƴƴo, ko dokko, ko jurumndeero, ko jogiiɗo kadi ko gasata. Yo Allah newnu golle daaka o, newnana ceerno meɗen golle ɗe koyta e makko. Teddeendi ndi fof wona teddungal mehal. Enen ne kadi Allah walla en no potɗen gollirde e daaka he, gila e dewe meɗen Allah haa e jokkere enɗam, e janngude jikkuuji moƴƴi, e jikkaade jikkuuji moƴƴi. Allah newnana en ɗum enen fof. Wonɓe e laawol ina ngara, yo Allah reen ɓe, o yettina ɓe e dow jam e kisal, tawa ina wondi e newuya. Ɓe ngona ɗo ko ɓe ngonata ɗo ko, eɓe ngondi e oon newuya e ngaal kisal haa golle ɗe ngasa. Ɓe ndaña weleede Allah, ɓe ndaña weleede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe ndaña weleede Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu, ɓe ndaña weleede ceerno meɗen, ɓe ndaña weltoraade juulɓe, juulɓe ne kadi ndaña weltoraade ɓe. Yo Allah newnu fof. Joginooɓe anniya, tawi Allah ñaawaani, kala moƴƴere ko heɓotoo gaa ko, ɓeen ne yo Allah feccu ɓe heen ko haandini ɓe, bi jaahi Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah ɓeydan ceerno meɗen semmbe. Yo Allah ɓeydan mo hattan. Yo Allah ɓeydan mo mbaawka. Yo Allah ɓeydan mo qabuulu. Yo Allah ɓeydan mo iqbaalu. Ko woni hakkunde makko e joomiiko ko, jaɓaneede mo toon, e jaɓeede mo toon, e jaɓireede mo toon. Ko yo Allah ɓeydan mo. Ko woni hakkunde makko e tagoore nde, e hoolaare mumen e makko, e giɗgol mumen e makko, e piɓle mumen e makko, e kuccitgol mumen e makko. Ɗum ne kadi yo Allah ɓeydan mo ɗum. hollira ɗum juulɓe ɓe. Allah waɗa kawral e kawridinal, e jaɓeede e jaɓaneede, haa wona tawa seeɗa alaa. Tawa ko neɗɗo waawi waɗde fof, tawa to Allah ko ko heewi. Nde wonnoo ko neɗɗo waɗata ko heewata. Sabu kanko ko seeɗa. Golle makko kadi ko limaaɗe. Nguurndam makko ne kadi koko dotta. Ɗum waɗi o waawaa waɗde ko heewi. Ko ina askitinee to Allah, tawa ɗum ina heewi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala, so jaɓii mo to muuɗum, jaɓanii mo ko waɗata ko, kala heen ko jaɓaa toon, hayti wonde seeɗa. Ko fof wonata ko ko heewi. Yo Allah waɗan en noon e njurumndeeru mum, e moƴƴere mum, e ɓural mum. Ɓeydoɗen ne kadi yaajnude ɓerɗe meɗen, e jogaade muñal, e jogaade njurum. Eɗen nganndi enen fof ko yiɗde addi en. Yiɗde men nde kadi nde hawri ko e neɗɗo gooto. Enen fof ko e makko kuccuɗen. Hakkillaaji men e ɓerɗe men fof ko e makko woni. Hakkillaaji ɗi noon e ɓerɗe ɗe. Enen fof ɗum ina waawi heƴde toon. Tawa en ɓittondirta. Tawa kadi ɗum lorataa mo. Tawa kadi Allah ina tinana en ɗum. Ina yoɓa en heen. Wa amma terɗe men ɗe, so tawii tan ko kanji kuutortoɗen e yiɗde memondirde e makko, walla e yiɗde haaldude e makko, eɗen nganndi ɗum kam no potirɗen ɗoo nii e jaati makko o gooto. Ɗum wonaa ko gasata. So gasii ne, tawan ko ko lorata. Lorgol mo ngol noon, ɗum addaani en. Addi en ko ndaartude moƴƴere e faanditaade moƴƴere e sakkude geɗukon meɗen, kon mawni kon pamɗi, tawa ko Allah waɗi heen fof ko ko heewi. Ɗum waɗi njaajnen ɓerɗe meɗen. Mo Allah rokki yo rokku mo junngo, yo ɓuuɓ ɗum. Mo heɓaani ɗum, yo yonndino e ko ɓernde makko woni faade e Ceerno ko. Ɗum kam omo anndi no wayi. Yo yonndino kadi e ko woni e ɓernde Ceerno faade e makko ko. Ɗum kam o anndaa no wayi. Ɗeen geɗe ɗiɗi so ɗe ndenndi, ina foti yonde mo. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ƴeew haala maa ko Allah tan woni, golle maa ko sunna tan. Tijjaani o ne o jokku tan, waɗi juulɓe ndenti Muhammada.